Kamɓe naatuɓe ka yiite, yo Allah dandu en. Ɓe wi'oyay, "Ah, men yi'aali ga woɓɓe ɓe men wowtuno, meɗen sikkuno men tawa e ɓe ga. Meɗen kontuno ɓen ko yimɓe jaasuɓe, yimɓe ɓe heeda hay nokku." Si tawi no tawa ɗon hollitataake, si alaa ɗon habbataake. Ko honto ɓen woni? Ka haray ɓe nder gaahi ɓe senngo goo ka tawata menen men yi'aali ɓe. Ɓen non Allah dandiino ɓe. En janngi wonde ɓe yeɗondiray ka yiite ton, hakkunde jokkunooɓe e jokkanooɓe, majjinnooɓe e majjinanooɓe, ɓe huɗindira. Ɗum ko goonga. Darsu on ko ɗon darnunoo en. Hannde ɗo ko déclaration ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓannginani yimɓe mum ɓen. Kanko ko honɗum woni rôle makko on? Ko honɗum o nelaa yo waɗu? Qul, wii ɓe, "Innama ana, anndu min, ko mi woni, mundirun, ko mi jertinoowo, ko mi rentinoowo, mi hulɓinay on fii wota lette ɗen hewtu on." Ko haani kon, ko yo neɗɗo on hulɓinire lette ɗen ado ɗe hewtude. Wonaa jilagol lette ɗen tun bugoo e makko. Anndin mo taho, rentin mo, waajo mo, hulɓin mo. So salike non, yeeso ton ko heɓoyi wo alaa mo fela sina hoore makko. O innama ko adatu hasrin, no enen wiireten, ɗum ɗon tun, ɗum ɗon pet, ɗum ɗon rek, ɗum woni innama. Min ko mi woni wo, ko mi rentinoowo tun. Wonaa min addi sharia, wonaa min yoɓata, wonaa min lettata. Mi alaa ka mi soka, mi alaa ko mi piya, min naa mi malnata, naa mi malkisata. Min ko mi woni o ko waajago, ko mi waajotooɗo. Ko mi waajotoo on kon, wonde wa ma min ilahin, alaa wo e Allaajo reweteeɗo illa Allahu, si wonaa Alla wi'eteeɗo nii on, Alwaahidul Qahhaaru, gooto fooluɗo. No jeyaa e ko mi waajotoo on tabitingol tawhiid, wootinɗingol Alla gooto, ko kanko tun woni Allaajo reweteeɗo, ilaah, aluha, ko maccinɗinnanagol, ko rewgol, ko yankinagol, ko yankinantee nde yankinaare mutlaq werlitaande wo, ko o Allaajo gooto, kono himo fooli fow kadi. Qahhaar ko siigal mubaalaga min qahara, yaqharu, qahran, qahirun wa qahhaar. Ay huwa al-ghalib, ko fooluɗo. Hay huunde alaa ko dartotoo mo, luttitana ɗum tigi. Alaa. Kala ko dartii mo, ko haa ñande goo, tawa waawataa waɗde hay huunde. Woɓɓe dartino mo, Fir'awna en dartino mo, haa wii, "Ana rabbukumul a'la, ko min woni Alla mooɗon ɓurɗo toowude on." Haa wii, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri, mi anndanaa on Allaajo goo reweteeɗo sinaa min." Kono ñande goo, asbaha jussatan hamidatan la tataharrak. Ñande goo wonti fure, wonti carmalal, wonti leggal yorngal, tawa memminataako, immataako, watta hay huunde. Alla habboto, o hawja. Naam, ko o fooluɗo. O tagugol ɗee leyɗeele, ɗi kammuuli, e yimɓe, e jinna, e ɗum ɗo fof, kum bee o waɗa kun ka kun haani ɗon. Ɗum ɗo holli alaa ko dartotoo mo. Rabbu samawati, kanko woni jeyɗo asamaa'uuji ɗin, wal ardi, e leyɗe ɗen, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde ɗee ɗo kadi. Al Azizu, kanko woni tedduɗo, ɓe wi'ata kaɗiiɗo. Izza ko doole tawata goɗɗo waawataa ɗum waɗde hay huunde. Aziz ko tedduɗo teddungal ngal tawata goɗɗo waawataa mo lorrude, waawataa mo tampinde. Al Ghaffar ko heewuɗo kadi yaafaade, ko heewuɗo muññagol. Ko kanko jiyaaɗo makko bonna mo duuɓi 80 no yeddude mo. Yiltoyo inna Allah yaafolam. Falju. No gasa no ñallal gootal pet, o inna mi yaafike. On tigi maaya, naata aljanna. Si ko ɓiɗɗo Adama lorraamo, tampinaamo, tooñaamo, duuɓi, aroya ɗon inna, "E, a sago Allah, sago moɗon haray, mi torike on yaafuye." O yetuma honɗum, ta fillo ɗum nani. Ta fillo ɗum. Duuɓi jelu ya wadde lan ɗum. Lebbi jelu, balɗe jelu, laabi jelu. Hara mi yitaaki ma ɗo, mi yiɗa nande ɗum. Kono kanko Ghaffar ko yaafotoɗo. Kanko o itata ko mone. Ko enen jogii ko yiɗugol, ittugol mone haa ɓernde muttenna. Way, o sikkuno, na ko sikku kon. Ko min huwondiri ɗo ko, mi sikki o wattata ɗum ɗon. Na, on nanno ko o wi kon ka? Aha, wala, min ko ɗo mi habbinomo. Enen ɗe yiɗi ɗum, wonki no yiɗi, yi'ugol no itti mone, no yotti waɗɗo ɗum. Allah kanko subhanahu wa ta'ala, kanko na non o sifori few. Ɗum waɗi ko o Ghaffar. Gomɗini, golli golle moƴƴe, jokki laawol peewal ngal, Allah yaafoto. Dambugal tuubuye no udditi. Kanko Allah o fontay junngo makko bimbi fii bonnunooɓe jemma ɓen yo ɓe tuubu. Kori on waalu bonnude, kori tuube, kori ɗaɓɓe yo mi yaafo on yo. Si woni kiikiɗe kadi, o fonta junngo kadi fayin, o inna onon ñalluɓe bonnude, ñalluɓe yennude, ñalli ño'ude, ñalli fenude, ñalli waddindirde, ñaami riba, ndaari ko harmi, wowli ko harmi. Kori tuube yo. Tore lan yo mi yaafo. Ko mi yaafotoɗo. Himo weltora tuububuye jiyaaɗo makko si on tigi tuubi laɓɓini, niisiti, anni ke wattata, o weltoray ɗum wasi tawi neɗɗo ƴetti mbaɗɗateeri muɗum, tumba ka mbaɗɗateeri mum ɗum, ko ñaamata kon e ko yarata kon, yaa haa e buruure, cippo fowtagol, mbaɗɗateeri makko ndin yaada e nguure makko on. Yaha few. O maƴƴoya o tawa na ko waɗɗete, na ko ñaamete, na ko yarete. E ladde buruure. Ladde jeere nde. O jinda o ɗaɓɓita o ina ɗum ɗo lanni. Jooni mi artu kam mi wonno ɗo mi waalo mi habbo ɗon mayde nde. O arta o waalo ɗon, tun ɗoyngol ƴetta mo, o ɗaano. O maƴƴoya, o tawa mbaɗɗateeri makko ndin arino ardi e ñaamete e ko yarete no hoore makko ɗon. O hawto, o sikka hoyɗu taw. O wubba o nanga ginol ngol ma ɓoggol ngol. O wiya, "Hehehe, Allah ko min jeyi ma, ko a maccuɗo am." Hakken ko welti kon, o ronka ande ko wowla, o falja. Allah si jiyaaɗo makko on bonnimo, yiltoyke anditi, "He, ene de Allah no andi fi an, ene Allah no wawi mi lettude. Si mi tawde e ɗum ɗo, Allah ko honno mi watta?" O yilto en, "Allah, Allah yaafo lan. Ndaari faale no folimmi. Ndaari ko mi geriti." Allah ɗum no wela mo. Ko waɗi ko qirragol. Qirragol anda wonde Allah no woodi. Wonde himo yurme, himo yaafo, himo ɓuri on tigi doole. Ko ande yawe goɗɗo, "Mi tuubani Allah, mi tuubani on," no ɓe wirata non. Hara aɗa andi oɗon wawma lorrude. Awa on acca nana hakke yaafe lan. Ɗum ɗo fof ko dewe non. Ko ɗum waɗi ko yo on tigi tuubu. Fannin mayde nden araali on tigi ɓuttini tawi pellet ko mayde ni. Ɗum ɗo lanni fii ko aduna ko lanni jooni ko laakhara fokkita. Fannin hewtaali ɗon si on tigi tuubi bakka toon ko mawni wo, si sarteji ɗin timmi, Allah yaafoto. Ma ɗum nangen fuɗira kange mutirta ga, système aduna on sansondira few. Si ɗum kadi hewti ɗon kadi hara lanni, ani si tawi wononti woni ko woni e tuubirde ko ɓay jooni hino lette ɗen. Ɗum ɗon ara nafata, kono hakkunde ɗo fof si on tigi tuubi, Allah ko yaafotoɗo. Woy ko Ghaffar, heewuɗo yaafaade, heewuɗo muññaade, heewuɗo yawtande. Bonnuɓe ɓen, Kono noon ko yon tigi ɗaɓɓu dey, ko yo ɗaɓɓu yo Allah yaafo mo. Qul, wiiɓe, huwa, ɗum ɗo, naba'un azimun, ko khabaru mawɗo. Huwa. O addi ɗo, waɗi kanna bi ma lam yuzkar. Fii mum wowlaaka. Damir, Arabu ɓe, ɓe yiltata damir sina hara inde feeñude attinoke. Kono annda ko fii Alqur'aana e waaji wona e wowleede. Qul, wiiɓe, huwa, ko ko mon e waajaade on ɗo, mi yewta on fii aljanna e yiite, fii njoddi moƴƴiri e njoddi bondi, fii lette e neemaaji. Mi waajora on Alqur'aan, ɗum ɗo ko khabaru mawɗo, ko kumpitalle mawɗe ni. Annde ɗum naatinde e taali, wonaa ko feƴƴunoo, ko ko arata. Ɗum no mawni dey, mo ƴetti ɗum gollitiri, o heɓay njoddi mawndi. Mo salike ɗum, wikkike, bugike, hare lette mawɗe no habbii mo. Antum, onon non, anhu, gaayi ɗum ɗo ko minon e waajorde ko, mu'riduna, hiɗon ɗuuri, hiɗon kuɗɗa. Ɗo ina, moodi, ɓe no ɗuuɗi haala. Hani ko ɓe wowlata. Haa jooni, iwdi ɓen on no lutti. Ɓe kuɗɗaynooɓe waaju Nelaaɗo, yawitoo kambaaji ko woni ka Alqur'aana e ka Sunna, meerina sariyaaji ɗin, yawitoo no woodi haa jooni. Waajeteeɓe inna no menen hee. Si on waawi waajaade, ɗaɓɓee ka nawro nani. Menen ɗum naa kesun e amen. On annda ko menen geɗal ɓe kaari en. On annda ko ka ceerno kaari en, ko ka waliyaaɓe kaari en min janngi. Menen no woodi ko min annda, no woodi ko wolanon men. Woodi waajaaɓe ko neeɓaali ɗo hay seeɗa. Fii yo ɓe accu, ɓe eɓɓi goɗɗum waɗugol ko tawata no lundi ko Nelaaɗo maaki kon few. Ɓe addani, ɓe addi, ɓe ni, "Hee, menen min haajaka Alqur'aana, min haajaka e Sunna. Menen ko ɗum ɗo min faala, ko ɗum ɗo min watta. Si no woodi ko gera, ɗaɓɓu ko gera, ka faalɗa o yaw." Hiɓe ɗuuri, ɓee ɗo yimɓe ɓe Nelaaɗo waajinooɓe, suɓinooɓe majjere nden, hiɓe ɗuuri waaju ngun, hiɓe kuɗɗi, hiɓe hucci, arada ko waggol ni, hollugol faalaaka huunde. O wi, "Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yakhtasimun." Laatanaaki lan ganndal ka dental ɓurngal toowude dow, saanga ɓe wenjuno, saanga ɓe yeddondirno, saanga ɓe pooɗondirayno yewtereeji. Mi anndaa ko woni dow gaa dey. Fewndo ko malaa'ikaaɓe yeddondirta fii annabi Aadama. Mi anndaa. Ko Allah wiyata wonde, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Qala, "Taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." Allah inni malaa'ika ɓen, "A, miɗo faala waɗde ko lontotoomi ka leydi, lontotooɗo ka leydi." Malaa'ika ɓe inni, "E, Allah, a waɗay toon ko bonnoowo toon, hibba ƴiiƴe, menen meɗen sikku ko rewe tun menen men gayni, meɗen subhinaade ma, meɗen yette." Allah inni, "Miɗo anndi ko on anndaa." Laaɗo maaki ɗum ko feƴƴata toon, min hari mi anndaano. Haa ko Allah wi malaa'ika ɓen, "Awa sujjane Aadama," ɓe sujji, so o qissa aro yeeso ɗo, o wi, "Mi anndaa ɗum de." O wi, "In yuha, wahayaaka ilayya e an, illa annama ana nadhirun mubinun," so wonaa tun min ko mi woni ko jertinoowo, maana hulɓinoowo, rentinoowo, ɓannguɗo kadi ɓannginoowo. Miɗo feeñi, mubin. Mi suuɗaaki. Ko mi wowlta kon kadi, mi rentina kon kadi no feeñi. Wonaa ko mumi, wonaa beru ɓeeɗa, hara ɓeeɗa heɓata. Min ko publiquement mi wowlata. Te mi wowlay faamo. Heddo si on jaɓay. Min ko ɗum ɗo mi anndi. Ko ɗum ɗo mi yeeti on. Mi yeetaaki on nde miɗo anndi gunndooji ko woni dow ga. Mi anndaa ɗum few. Ɗum ɗo holli nelaaɓe ɓen, ɓe anndaa ko wirni sinaa beru ko Allah holli ɓe. Beru ko Allah holli ɓe kon pet. Allah noon no holla ɓe goɗɗi goo, ƴellintinna ɓe e gunndooji goo fii teddingol ɓe, fii hollugol ɓe wonde ko ɓe hujja e hoore yimɓe luttuɓe ɓen. Ɓe wowla, ɓe fillo habaruuji, ɓe humpita en ko en anndaano few. Waɗiroya noon inne, aha, a anndii le? Ha, ɓe ko ɓe wowli kon ko, ɓe ko ɓe wii ko ɓe nulaaɓe kon ɗum ko goonga. Sabu na ɓe wiino ɗum ɗo waɗay waɗi. Ɗin ɗo mu'jizaaji, koko waɗata haa yimɓe ɓen jaɓa, ɓe goongina. Ɓay si a yaltiti hakkunde yimɓe, ko e maɓɓe jeyaɗaa, ko ɗon ne'aɗaa, kamɓe jibinma. Kamɓe waɗanma fayre ko neɗɗo waɗante kon fow. Yalta ɗon inna kamɓe ko ɓe jokki kon fow na goonga. Sa hollaali ka cippuɗaa ɗon, ɓe innay an ko sama kala on ɗa, a sabota e ɓe woni. Ko honto cippuɗaa hayɗa wi'a ɗo an, hiɗa ɓuri ɓe feewde, hiɗa ɓuri ɓe ganndal, hiɗa jogii diina ka ɓe jogaaki. Jooni noon, si tawii Allah jonni o holli on tigi piiji goo wirniiɗi, jonni mo mu'jizaaji goɗɗi goo, kaawakeeji ɗi tawata ɓeya kañum waawaa waɗde, maa ɓe waawaa anndude, yaa ɓe inna, haa, anndaale ɗo. Ha, oo ɗo ko o wowli ɗo ko enen fof en anndaa ɗum koy. Ko o woni e waɗde ko enen fof en waawata waɗde ɗum koy. Na'am, o wi min ko wahaya e an ɗo, wahyu ko mi yeetaa kon, ko mi sowndaa kon immorde e Allah, ko wonde min ko mi waajotooɗo feññinoowo. Ko ɗum ɗo. Kono noon ko honɗum wonoyta toonin ton? Ɗum mi anndaa de. Ɗum nelɗo lan on no ton. Min mission an on fof ko yo mi rentin. Taw on yeddu Allah. So on yeddi Allah, mo waɗi ɗum ɗo, ɗi geddi ɗo, Allah no kambirani mo ɗum ɗo. Rente lette Allah ɗen. Rente tikkere Allah. Wota on yeddu Allah, waɗe ko moƴƴi. Min ko ɗum ɗo mi, ko rerɗingol e rentingol. E si Allah yamiri lan yo mi wi on ɗum ɗo rewire ni Allah, mi holla on. Min ko ɗum ɗo. Min ko mi holloowo direction on ka duwa yaareede ɗon e ko haana waɗeede kon. Kono min naa mi wona e waɗaneede. Wonaa min lettata, wonaa mi malnata. Id janto, ɗum ɗo maana ko id yahtasimuuna, saanga ɓe wenji, ihtisam, khusuma, no firta sonko e duko, no firta yewtere wonaande e wattiteede hakkunde yimɓe. Oo ɗo wowla, o na, "Min naa no mi yiiri, min ko ni mi yiiri. A, o, min ko ni mi yiiri." Ɗum ɗo, o muraja'a, muhawara, no wiye ihtisam, no wiye duko. Kono ka lasili, khusuma, ko sonko, ko ɗo hay, ko tawata naɓete ka ñaawoore, ɓe inna khusumat wa murafa'at. Dukooji wonaaɗi e naɓeede ka ñaawooɓe ɓen. Laɗo maaki, "In antum takhtasimuna ilayya, wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'din." Hiɗon duka ara ka an ɗo, yo mi moƴƴin hakkunde mon, yo mi ñaawo hakkunde mooɗon. "Innakum takhtasimuna ilayya." Hiɗon duka ara ka an. No gasa woɓɓe e mooɗon no weli ɗenngal, waawi darnude hujja ɓuri oya. "Fa ahkumu lahu ala hasabi ma asma'u." Mi ñaawana mo fodde ko mi woni nande kon, ko o wowli kon. Awa, mi ñaawani wo hara ko haqqe ɗimmojo makko, mi jonni mo yo anndu ko ƴulɓe yiite moni mo jonnude. Woɓɓe welaani ɓude haala. Hay si ko fenaande ɓe wuufi, ɓe yewtay, ɓe fewna haa sikka ko goonga kanni. Ihtisam. O wi, "Mi anndaa ɗon dey no jeyaa e ko feƴƴinoo dow ton ka mala'ul a'la, ɗum ko ka malaa'ika ɓen dow ga, haa ka Hadratul Qudus." "Id qala rabbuka," Saanga jeyɗo ma on wi'uno, lil malaikati, wi'ani malaika ɓen, inni no min khaliqun, ko mi tagayɗo, basharan ɓandinke, neɗɗanke, ni bashar ɓandinke, jogiiɗo ɓandu, jogiiɗo guri, bishra, guri. Min tinin, mi taga mo hara ko e loope o iwi. Allah humpiti ɗum ɗo malaika ɓen. Tawa mo wawno tagude ara wiyetake malaika ɓen. Ɓay kanko mara conseil. O mara conseiller few. Kono ko o waɗay ko faala ko, o muuyi andingol ɓe, humputugol ɓe taw ado o wadde. Fa idha sawaytuhu, si mi fondimo, sawwa ko moƴƴingol ha gasa. Si mi waɗimo ha gasi, tagimo ha lanni few, forme on, wa nafakhtu fihi min ruhi, mi wutti e makko ruhu an on, sabu na ruhu jeyaɗo e Allah, ko ruhu mo o jeyi, ani ko min idafati tashrifin. No wano wiyete naqatullahi, baytullahi, masjidullahi, abdullahi. Ɗo kadi ko ɗo ruhullahi, ko o jeyu, wona ko itta e makko. Si mi wuttoyi e makko ruhu mo mi jeyi, mo mi tagi on, o watti memminade, o wuuri, faga'u lahu sajidina, yananemo sujjugol, yananemo ko on sujjuɓe. Faga'a. Waga'a, yaga'u. O fiilu ko honno wiyete si tawi ko ka sarf? Fi'il, tawa ko fuɗɗori ko harfu illa. Sarf ko honno wiyete? Wahid, isnayn, thalatha. Ha? Fi'lu mithali, mumtaz. Laka shay'un ba'da dars. Fi'lu mithali, fi'lu mithali maana fi'lu on, si tawi ko fuɗɗori ko harfu illa, wano oɗo joni waqa, wano, wathaba, wahaba, walagha. Sa adday mo e mudari, no addira harful mudara on, on ɗon, fa'ul kalima on o iway. Sa wi walagha, a wiyata yawlaghu, ko wiyata ko yalaghu. Hein? Waga, a wiyata yawga'u. Sinara ko daari je wowlata. A ittay fa'ul kalima on, itta waw inna yaga'u. Joni noon en jangino ɗo wonde no composirta fi'il amr no, a adday mo e mudari, adda harfu jazm ɓaawo makko. Sa addi harfu jazm ɓaawo makko, si tawi ko harfu illa o sakkitori, on ɗon montoto yaha few. Ko luttoy ɗon kon, itta noon harful mudara on, itta harfu jazm on, itta harfu mudara on. Kon ko lutti ɗon, si tawi harfere fuɗɗon na nden, ko mutaharrik, khalas, ƴettu ɗon, kontina. Si tawi ko sukun, ɓay sukun fuɗɗortaake, adda hamzatu waslin. Joni, waga, yaga, lam, yaga, lam, yaga. Ka, ittu lam on, itta ya on. Hono heddi? Hein? Heddi ko ka, ka, ka. Ɓay fa'ul kalima on iwi. Joni ko aynul kalima on e lamul kalima on lutti. Ka. Fa, oɗo fa, wona e kalima on o jeya koy. No sella sina Qur'ana inna qa'u lahu, qa'u lahu sajidin. Fa qa'u lahu ɗo ko fi'lu amr, iyane qa'a ko waqa ko yanugol. Iyane sujjanon mo, mana wubbugol sujja. Allah o yeetike ɗo malaikaaɓe wonde o tagay be men Adama. So gayni mo tagude, o wuttay ruuhu e makko. So o wutti ruuhu on tum, yo malaikaaɓe fof ɓe sujjan mo. O sujuudu ɗo ɓe yeddondiri ko sujuudu honɗum? Ko sujuudu ibadatin, ka ko sujuudu tahiyatin wa ta'zimin? Ko selli kon ko sujuudu tahiyatin wa ta'zim. Laysa ibada, li anna al ibadata la tusrafu illa lillah. Ngol sujjugol ɗo wona rewgol, wona yo malaikaaɓe rew annabi Adama. Ko hiwragol, ko teddingol mo. Ɓaawo Allah yamiriɓe ɗum ɗo, fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'un. Malaika ɓen fop ɓe sujji. Fa sajada al malaikatu, ɗon malaikatu ni fa'il ka. Malaika ɓen sujji. Kullu, ko on ɗum? Naam. Tawkid, tawkid lafzi. Wa kullu mudaf, wa hum mudaf ilayhi mabni ad-damm fi mahalli jarri. Ajma'un. Ha? Naam. Ha? Tawkid, tawkid thani. Imma on tawkid thani no wawi wonde badal. Kono ko tawkid on la Allah ɓuri sellude. Ajma'un ɓe fou, malaika ɓen, ɓe fou, ɓe fo pet, ɓe sujji. Malaika ɓen, ɓe fou, ɓe fo pet, ɓe sujji. Ɗo holli malaika ɓe wonnoɓe ɗon ɓen hay goto ronkaali sujjude ka. Illa Iblis. Illa Iblisa. Si wona o ɗo. Balasa. Yablis. Iblis. Taƴiɗo. Taƴagol. Sina o taƴiɗo ɗo. Sina o woɗɗintinnaɗo yurmede Allah. Al-matrud. Al-ya'is. Al-qanit. O ɗo kanko o sali. Ɓe ittintinni, ɗo ari ittintinnugol Iblisa e malaika ɓe. No anda ko ittintinnete hunde e hunde ko so tawi ko none goto. A wi'ata, "Jaa annasu kulluhum illa himaran." Na jinsu goto. Ko nawayno yoni, "Jaa at-tullabu illa Muhammadun." "Jaa at-tullabu illa Ali." "Ra'aytu an-nasa illa Aba Bakri." Ɗum waɗi no yeddodira Iblis ko o honɗum. Ko malaika, ka ko o jinna. Ka ko none ko goɗɗo go. Woɓɓe inni ko e malaika ɓen o jeyano, ko o sali sujjugol ɗo, Allah nuskhi mo, monti mo, watti mo tagu wongu go. Kono ko ɓuri sellude kon, no Cheikh Islam Ibn Taymiyyah waɗi tahqiq non, e Ibnul Qayyim, e karamokoɓe goo, ko wonde no filla Ibnu Abbas, huwa min jinsil jinn, ko e jinnaji ɗin o jeya. Kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi. Ko e jinnaji ɗin o jeya. Taban ɓeya no jaabi ɗo wigol kana minal jinni, wi'egol kaari min tindina wonde ko on ti ko e jinsu maɓɓe. Hein? Joni goɗɗo no wawi marɗo yaha, o wondo e Arabu men, kana minal Arab. Ko e Arabu ɓen o wonduno. Andi ko e Arabu ɓen o wonduno, tindina wonde ko yiƴa maɓɓe ɗan o jeya. No arda non, kono ko ɓuri sellude kon, ko wonde ko ka jinnaji o tawa. Fi honɗum, go'o, malaika ɓen ɓe yeddata Allah. "La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Kanko yeddi Allah. Ɗimmun ɗum, malaika ɓen la yatanasalun. Ɓe jibinta. Kanko non yatanasal. Iblisa o heɓay ɓiɓɓe, o mari ɓiɓɓe. Ɓe jogi daliji buy, almuhim, ko ɓuri sellude kon ko wonde Iblisa oɗo ko e jinnaaji ɗin jeeya. Allah holli en wonde malaika ɓen khuliqu min nurin. E ɗengal Nelaaɗo. Malaika ɓen ko e annoora ɓe taga. Wal jannu khalaqnahu min nari samum. Ko e yiite. Iblisa ɗo kadi o qiriti kanko ko yiite, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Idan lasl madda, maddatu nari wa maddatu nuri yakhtalifani. Maddatani mukhtalifatani. Idan fa aslu iblis min an-nar wa aslu al-jinn min an-nar, fa huwa min jinsi al-jinni. Wa amma al-malaika fa khuliqu min nurin wa la yatanasaluna. Kamɓe o goɗɗo jibinta oya. Naam, oɗo kanko o sali few. Istakbara, o mawninkinni. Wa kana, o woni min al-kafirina, ko hefer ɓen o jeeya. Mana ɓay o saranike Allah. Allah wi yo waɗu, o waɗali. O woni kefero, o woni yedduɗo, o woni saliɗo. Ɗum waɗi o woɗɗintina yurmede Allah. O waɗi qiyas bonɗo. O wi kanko o ndaari lasli o, o ndaari ka o wi'a yo waɗu ɗon, e mo o wi'a yo waɗan on, o yawiti ɗum ɗon, o ronki ndaarude andita wiiɗo mo yo waɗu on. Ko ɗum sonti renay ko trompoto. Ko heewi kon goonga arday ka ɓuri lo'ude. Ha on tigi yawito. Ko o kadi waajotomi? Awa aduna geray goɗɗum. Eyyo. Woɓɓe ɗo kadi ko ustaas ɓe. E ɗum no metti. La ilaha. Yette sojo seede o ndiyan e lanɗan. O kadi o, ɓeɗo kadi o, kamɓe kadi ɓe wonay almamiɓe. Iblisa ko ɗum ɗo jam, ɗum ɗo ɗayni ɗum. O wi, a tagila min ko e yiite taguɗami, o ko e loopal taguɗamo. Yiite ngen no ɓuri, no kelɗi ɓuri loopal ngal. Ɗum noon haray ko ɓuri kelɗude kon, yankinantako ko ɓuri jasude kon. Ko aksu on. Istakbara. O mawnintinni. O ko wi aba wastakbara. O sali, o mawninkinni. Wa kana min al-kafirina. O woni jeyaɗo e heferɓe. Qala Allah wi'imo, ma dalanimo, "Ya Iblisu, ko an yo Iblis, ma mana'aka astakbarta, a mawnintinni, a astakbarta?" Ɗum wonno. Hamza o ya itta. "Astakbarta, a mawnintinni, am kunta min ɓen?" Daabeji ɗi malaika ɓe ndiyan ɗan e pelle ɗen e nange e lewru ndu. Ko kanko ka. Kono ko fiyo no o wi Adama, mo mi tagiri juuɗe an ɗen ɗiɗi. Ziyadatu takrimin wa tashrifin, ko fi ɓeydangol mo teddungal. Anda wi go, "Ɗum ɗo ko, ɗum ɗo mi waɗirani jungo an ngon." Ah, ndaare joni, wano e leyɗe Arabu ɗen, Saudi bi dhat, piiji taw ko moƴƴina ɗum jungo ɓen, hada shughlu yad. Ɗum ko jungo golli ni, na machine golli. On hara no satti. A tawa joni piihum, si ko conci. A, ma piihoy ko, tawa ko moƴƴinira, ko ɓe moƴƴini juuɗe maɓɓe kon, taway si ko machine ji ɗi moƴƴini ko adda importa, a taway ɗum ɗo gootum no waawi soodugol ko yiɗa jowo jeego. Sa ayni ko ɗum ɓe, hada shughlu yad. Ko ɗum ko jungo an mi golliri. Puutor ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ko mi hippi ɗo ko, c'est que prix kon ko gooto. Hein? Ɗum gas 30 000 heɓa ndu ɗo. Kono puutor moƴƴuru, moƴƴuru, moƴƴuru. Woɗɗi gono yeeye 500 000. Ka. Ɓe no, ɗum ɗo ko juuɗe gollira. Ndaare kiswatul Kaaba. Ko suudu Kaaba holtinirte kon. Ko hari ko juuɗe ño'irteno. No waɗi haa jooni piiji goɗɗi goo ko juuɗe ɗen ko juuɗe ɓe ño'irta, juuɗe moƴƴinta goɗɗi goo. Tawa no woodi machine ji ɗi, jooni ko watta piiji goo, mi yahi ka masna, waɗi ka usine fii kiswatu Kaaba. No waɗna usine feere, ɗum on usine ɗon ko fii koltu suudu Kaaba ndun faqat. Ko ɗum ɗon tun ño'etee ɗum. Ɓe yahno, ɓe waɗno ziyara, ɓe holli men. Kono a taway ko ma'ana koye faala wiide ko gollira junngo, hara ko ñeña ɗum, moƴƴina ɗum, no jogii teddungal e ɓuri si tawi hara ko machine tun woni tuttude bugo. Ko Allah tagi ko lutti kon fof, Honno o tagiri en annda, kono ɗo o wi ko juuɗe makko ɗen o tagiri ben men Adama. Qala Iblisa jaabi, "Ana khayrun minhu," ko min ɓuri o moƴƴude. E Arabu ɓe inna khayrun, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, khayrun, sharrun. Lasli on ko akhyar, "Ana akhyaru minka." Huwa asharru minhu. Asra, ɓe adda hamza on. Kono o akhyar, ashar, khayr e sharru heewi wowleede no ɗuuɗi haa feƴƴiti ko gollitirte ko. Ɓe tawi ɗuɗɗingol ngol inde a, ɓe itti ngol ɓe inni khayrun sharrun. Huwa khayrun, kanko ɓuri moƴƴude. Kono huwa, si a nani goɗɗo ina, "Huwa akhyaru min hadha." Tawi ko kadi ko Arabu honto ni? Arabu laaɓɗo pos. Ko ɗum wonno lasli o. Ko li kathratil istimal hudifatil alhamza. O wi ko min ɓuri moƴƴude. "Khalaqtani," a tagi lam, "min narin," e yiite, "wa khalaqtahu," a tagi "min tinin," e loope. Iblisa, ko hombo yeetima yiite ngen no ɓuri loope ɗen moƴƴude? Ɗum ɗo ko haqqille ma to ɗum alaa ka cippuɗa, alaa dalil. Haasi da'wa. Adda awi, "Idha lam takun alayha bayyinat fa abnaha adiyaw." Qala, Allah wi mo, "Fakhruj," yaltu, "minha," ka aljanna. "Fa innaka," no an, "rajimun," ko a raɗaɗo, ko a riddaɗo, ko a bugaɗo, ko a fiɗaɗo. Ar-rajmu. No firte, no firta fiɗugol kaaƴe. Rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'izan. Si tawi gorko e debbo waɗi zina, tawi ko jombuɗo e jombaɗo, shartiji ɗin fof timmi, haɗoji ɗin fof pottitike, l'islamu on innama yo ñaaw, ko ɓe waɗe rajmu. Rajmu on ko bugagol ɓe kaaƴe, fiɗa ɓe kaaƴe haa ɓe maaya. An ko a fiɗaɗo, ko ɗum wonaɗa e fiɗede koode ɗen, tettoto fiɗa ɓe. Wa rujuman lishayatin. Wa inna alayka, no e hoore ma kadi, la'nati, kuddi andin, ila yawmiddin, ha nyande joddi dina. Ɓe ɓi ɗo garadeji ɗiɗi. Ko a raɗaɗo, bugeteɗo, riddeteɗo, kuddi andin kadi no jokkuma ha nyande. O innale Allah yaafola. Bandi. Ɗon ɗo ko honɗum o yilti, ko piiji ɗiɗi o tori. O watti kadi kamba. Qala, o wi, "Rabbi anzirni ila yawmi yub'athun." Allah muññano lan hara mi maayali ha nyande ɓe immitoyto. Nyande fop maaya, tara ko min wonata fayde sakkitiro mayde on. Ɗum ɗo tori Allah. O inni Allah joni Allah yaafolan, joni haray mi falji, mi wattata, joni mi sujjanaymo, mi waɗay ɗum ɗo, ɗum ɗo. Asarra. O ŋati ɗon kadi, o tami ɗon wonde kanko, na kanko bonni few. Tori Allah joni, awa muññano lan joni, accana hara mi maayali heña. Qala, Allah wi, "Fa innaka minal munzarina." An a jeyama e muñanteɓe, na an tun. No wodi woɓɓe go kadi, ko tuma hewti ka yimɓe immitoto, ko ɗon ɓe mayata kamɓe. Ko maayigol tun immito. Ɗano fina. A jeyama e ɓe. A muññanama ila yawmil waqtil ma'lumi, ha ñalorma waktu andaɗo. Ɗum ko ka wuttandu, e wuttandu fi mayde. On tuma ɗo fuɗɗi ɗon kambude. Qala, o wi, "Fa bi izzatika." Mi wondiri mangu mangu. Ay, seytaane no wawi wondude de, no ɓuri woɓɓe e meɗen. No ɓuri gol hakkunde an artengal afeede hoore am. Wonki ben an. Barki Ceerno ɓen telimile. Barki boron keebu. Hein? Wondoje ummanniɗe. Hein? Wonki ben an, wonki ɗum ɗo. Hein? Seytaane ko gando. Kono woni gando mo hulata Allah. Woni jangi. Moƴƴata himpare, moƴƴata tenirde, moƴƴata keri, moƴƴata laɓu. O wi, "Fa bi izzatika," mi wondiri teddungal ma ngal, mi wondiri mangu ma ngu, "la ughwiyannahum ajma'ina," mi bewnay ɓe fop maɓɓe. Riwaya. Mi yawtinay ɓe keerol, mi cuɗanay ɓe. O ayto o wi, o wi no o iwranay ɓe ka nano e ka ñaamo e dow e ley fof. "Summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin." Mi iwrinaɓe cende ɗen fop, ka jawdi, ka laamu, ka teddungal, ka sonnaaɓe, hein? Cende ɗen fop, ka townitaare, ka yi'ugol wonde kañum dewe mum ɗen ɓuri fow. Mi iwra e nokku, a tawata ko heewi e maɓɓe no jarnuma, no yettuma. O wi ɗo, mi wondiri teddungal ma ngal, mi bewnay ɓe fop. To antu. "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Si wona kan jiyaaɓe maɗa, jeyaaɓe e maɓɓe, tawa ko laɓɓinɓe ɓen, ko ɓeyɗo tun mara feere. Allah wino to, "Inna ibadi laysa laka alayhim sultanu illa man ittaba'aka minal ghawin." Jiyaaɓe an laɓɓinanɓe lan ɓen, a mara doole e hoore maɓɓe. A folataɓe. A faljinay ɓe tun ɓe yilto ka an, ɓe inna mi, yo mi yaafo, mi yaafo. Ɗum ɗo, Iblisa ƴetti engagement yeeso Allah. Allah jaɓanimo. Qala, Allah o daali, "Fal haqqu wal haqqa aqul." Ɗo ko qira'a sab'iyya. Ɗo wodi qira'a sab'iyya. Qala, "Fal haqqa wal haqqa aqul." Bi fathil al haqqayn. Hakkunde Basriyankoɓe, Kufiyankoɓe, Siba Wayhi e Khalil e ɗuma, kan ɓe nahwu ɓen, ɓe takdir ɗum ɗo, no ɗuuɗi ko ɓe woli e muɗum. Qala, o wi, "Fal haqqu", goonga kan. "Wal haqqa aqul", ko goonga mi wowlata. Se wi, "Fal haqqa wal haqqa aqul." Haray fal haqqa, arano on ɗo, ko imma, ko wiyete kon igra. Igra ko mad. Hein? Wani, "Ittabi'ul haqqa, wastami'ul haqqa, wal haqqa aqul." Sellirano on takdir ɗon. Qala, Allah wi, "Fal haqqa", jokke goonga, heɗe goonga, "wal haqqa aqul", ko goonga mi wowlata. "La amla anna jahannama", mi hebbina yiite jahannama ngen, minka e ma an Iblis, e ɓiɓɓe ma ɓen, "wa mimman tabi'aka", e kala jokkuɗo ma, minhum, e ɓe ɓiɓɓe Adama, ajma'ina, on fow. Ɗo sen waɗi fatu on haray ko ni ɓe wi takdir on ko no woɓɓe inni. Haray sen wi fal haqqa no wawi sella hara ko idmar e fi'il, hara ko fi'il goɗɗo goo woni ko sooma ɗum. Amma sen wi fal haqqu, honɗum waɗi mo rafu haray ko maqulul qawl. Qala fal haqqu. O wi ko goonga. Ko goonga kan. Wal haqqa aqul, miɗo wi'a goonga. No sella fal haqqu, goonga kan. Wal haqqa no haani jokkeede. Ko ɗum jokkete. Aqulu, miɗo wi'a, la amla anna jahannam, mi heɓina yiite jahannama. Ɗo haray maqulul qawli on ko la amla anna jahannam. Maqulul qawli thani on, la amla anna jahannam. No sella hara ko wal haqqa, ɗimmo on woni maqulul qawli on. Aqulu, yani aqulul haqqa. Goonga on, miɗo wi'a goonga, mi hebbina yiite jahannama ngen, mi hebbinira nge an, Iblisa e ɓiɓɓe ma ɓen, geyngol ma ngol, e kala jokkuɗo ma immorde e ɓe ɓiɓɓe Adama. On fuu mi hebbina. Taban Allah o ƴettaali aadi wonde o hebbinay aljanna on. O wi'a, "La amla anna aljannata." Ka. Kono o ƴetti aadi, "La amla anna jahannama." Ko ɗum o Fudayl, en anndi ko neɗɗo jeyaaɗo e ruuɗiiɓe, si fii kulol Allah no wowleede, fii fanɗingol fii aduna, fii heewugol dewe no wowleede, wano Al-Fudayl ibnu Iyad, o ɗo no jeyaa wowleteeɓe ɓen e muɗum. Haa heɓe naɓiri mo ko e ɓunndu suufiyankooɓe ɓen law o jeyaa. O inni no jeyaa e ko maapini mo, aanini mo, haɗi mo aduna on welana mo few, ngurndan aduna welana mo. O wi Allah ƴetti aadi wonde o hebbina yiite ngen, o ƴettaali aadi o hebbina aljanna on. Non woni. Ko ɗum le, Nelaaɗo no maaki, yiite jahannama ngen, "La tazalu yulqa fiha wa taqulu, 'Hal min mazid, hal min mazid, hal min mazid.'" Seerata no buge ka yiite ton sumooɓe, mooɓe konuuji buge nder ton, nga inna no woodi ko ɓeyde adde kadi, adde kadi, adde fahin, adde fahin. "Hatta yada ar-rabbu qadamahu alayha fataqul, fatanzawi, aw fayanzawi ba'duha ila ba'din, wa taqul, 'Qatin, qatin, qatin, qatin.'" Hinge wi'a tun, "Adde, adde fahin, adde." Malaykaaɓe no ƴetta tun no bugo. Dente, no buge. Ɓe no yaniroya koyɗe, ɓe no yaniroya hoore, ɓe no becce. Haa Allah cippoya e magge, ñoƴƴa nge. Nge ɓooma. Nge ɓiƴondira. Nge inna, "Woy, yoni, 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 yoni." Aadi timmi, alhamdulillah. O wi'ata ko lanɗo wi'no ɗon goɗɗo, wi mi okkorte jawdi haa inna mi accir ni. E alfaajo o. Okkoro mi jawdi haa mi na accire ni. O, ɗum watta. Ɓe inni, "Wallahi mi waɗay." Ɓe inni, "Wallahi mi yonnata." Jawdi? Miɗo jogi haaju e jawdi hara ko buy non. Ɓe acci haa o yejjiti. Ɓe addo e njuuri ɓen, "Yeeɓi newre ma nden ɗon. Mi wancana ɗon njuuri." O waɗi ni. Ɓe wanci, "Accire, accire ni, himba, accire ni." "Ah, mi okkori ma. Na jawdi ni. Na wiya mi accir ni, mi acciri ni." Timmi ka. Ɓe, alfaajo, naane mi sikkuno. Ɗo kan yiite ngen ka ɗum ɗon ari o ara nge yoni. "Ah, yoni, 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 accire ni." Qul, wi'ɓe, "Ma as'alukum, mi landaaki on, alayhi, e ko mi waajoto on ɗo, ko mi rentinta on, e ko mi rerɗinta on kon, min ajri, njoddi. Few. Mi landaaki on yoɓan hay huunde." Ɗum ɗo karamokoojo haani yoɓaade. Mi landaaki on njoddi e ko mi woni on e waajaade kon. Ɓay tuma wo ɓe waajotoɗaa ɓen so'i wonde ko goɗɗum faalɗaa e juuɗe maɓɓe, haray ko wi'etee jaɓaneede e teddungal, haray on waynondiri, ndu'ondiri few. Ɓiɗɗo Aadama yiɗaa toreede. No waawi, no yiɗi non wonde waɗirde ni, kono ñande wo, awa haray men ari hannde kadi. Awa hannde kadi men ari doomugol on. Ko Allah tun jaɓa, Allah tun ɗum welata. Hein? "Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Wa bunayya Adama hina yus'alu yaghdabu." Allah sa toraaki mo tun o tikkante. Ɓiɗɗo Adama sa jokki toragol mo o tikkante. O wi, "Mi landaaki on e ko mi woni waajaade ɗo ko njoddi few." Ɗo anndi ɓe arno négociation. Taɓon ko addi ɗum ɗo, ɗum ɗo firta wonde waajotooɗo si okkoraama no harmi. Ma jannginoowo Alqur'aana, si tawi o wi on yoɓay si hunjina on pay koy koy no harmi. Na ɗum wonde nge wowlude ɗo. Ma on tigi waɗoyi muhadara, o ƴetti enveloppe o jonnaama, no harmi. Na ɗum wonde nge wowlude ɗo. Kono ko wi'gol, mi waɗani on muhadara o, so on yoɓay lan tel. Tawa noon alaa waɗoowo si wonaa an. No harmi e ma. Ɗen anndi ɓe anu négociugol, ɓe inni Abu Talib, o ɓiɗɗo koto ma ɗo, o ronkinii men fiw. Men muññike ɗum haa muñal lanniigoy, hannde kadi men alaa hannde kadi daqa zar'una. Men lanni ɓittaade few. Saffaha ahlamana. Wa sabba alihatana. Wa farraqa shamlana. La nastati, khalas. Ɓe wi jooni, o ɗo, o wi marɓe amen haqqille ɓen, o watti ɓe njofooɓe. Allaaji amen ɗin himo yennude, mo aybinde. O sendi, o fecci men. Woɓɓe woni ka makko, woɓɓe woni ga opposant e mouvance. Men ronki. Jooni, Lanndo mo, si tawi woni ko laamu o faala, men lammina mo. Si ko jawdi o faala, men mooɓano jawdi haa tawa ko kanko ɓuri men alɗude. Si ko rewɓe o faala, men ndaara mo rewɓe Aarabu ɓurɓe labeede ɓen, men resina mo. Si tawi le ko nawnaare goɗɗum ko haqqille ɗen sotti, men ɗaɓɓa ko ñawnda mo. Ko ɗum ɗo men waawani mo. Bappa makko noddi mo, Abu Talib, o wi, "Haa yimɓe ma ɓen dey, mi faalaaka ɓittinaami haa. Yimɓe ma ɓen ɓe ari ɓe weeɓitii ɗo piiji buy yeeso ma, haray min faala a ƴettu goɗɗum e ɗum ɗon." Ɓe wi, "Si ko laamu faalɗa, ɓe lamminte. Si ko jawdi faalɗa, ɓe alɗinte. Si ko sonnaaɓe faalɗa, ɓe resinte. Si tawi a nawnu, ɓe ñawndete. Kono rew ka rewta o, kono an kadi tertoɗaa ɗi allaaji maɓɓe." E, moodi, ɗum ɗo ɗum annike. O wi, "Bappa, si tawi ɓe ƴetti naange, ɓe waɗi ka junngo an ñaamo, ɓe waɗi lewru ndun ka junngo an nano ɗo." Bi maana, ko, yani, alaa ko ɓe waawi waɗde. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon firi. Ta'jiz. Ko mi woni e wowlude ɗo, ko mi accata ɗum haa Allah ñaawa hakkunde amen. O yimmi, o yalti, o seytini toon, tuma bappa makko ɗon, "Ar, ar, ari, wowlu. Fus, ɓe watta, ya wowla, nani." Ko ɗum ɗon, on négociation ɗon, Nelaaɗo wi ɗo, "Qul ma as'alukum alayhi min ajrin." Wona, mi araali waajagol on ɗo fii yo mi mooɓanan jawle, mi wona patron, naa ɗum few. Wonaa fii laamu kadi fes. "Wa ma ana minal mutakallifina," mi wonaa e, mi jeyaaka e fawooɓe hoore mum ko mara feere. Mutakallif ko fawɗo hoore muɗum ko tawata gaynata, ukkagol, e rondagol, peppugol ngal naɓata, e takallaf. Ɓen hada mutakallif. Sa tawi jooni goɗɗo no haɓɓiti waɗay ko mara feere waggol, ɓen takalluf. Hein? Boyno no waɗa takalluf, haɓɓito, imma waɗa irtijal, yani wowla kañum kadi hara ndaaraali, waɗa khutba hara ndaaraali, ma janngina hara ndaaraali. Kono tawa, uttu ette ono ɗuuɗi ha, ɓen hada takallufu. Haɓɓitagol waɗay himbir gigire haaju muɗum, peera muɗum, ma denna bo muɗum, haɓɓito ñembay patron ɓe ɓen ko woni e waɗde kon. Kañum kadi yaa ɗaɓɓa ñamaale ɗuman no addo e sir no, hiye ndaarande kaari ɗumen. Ɓen hada takalluf. Ani ko fawgol hoore muɗum ko mara feere. O wi min noon mi fawa hoore am ko mi mara feere. Wona ɓay ɓe wi ɓe ni, "Hee, a naati e mbawa aka." Ko ko eɓɓuɗa ɗo, na ko gasata kori. O jaabi on ni, "Wa ma ana minal mutakallifina." Mi wona mi ukkiiɓe ko mara feere dey. Ko mi eɓɓi ɗo ko ɗum yaltoyay fes, wuɗɗoyay. In huwa, o waaju an ɗo wonaali, ma o Alqur'aana wonaali, illa dhikrun, so wona waaju andintinnugol lil alamina, wona tagoore nden fof. Wala ta'lamunna, wallahi, ɗo jogoroy andoroy, andoyde kadi naba'ahu, khabaru ɗum ɗo, ba'da hiinin, ɓaawo dumunne. Hiinuji ɗin, hiinu min ad-dahri. Hiinu goɗɗo goo no woodi mo hitaande kono. No woodi hiina tumsuuna wa hiina tusbihun. Hiin no woodi bimbi e kiikiiɗe, hiinu mo woodi mo hitaande, hiin no woodi mo aduna o, ngurndan ɗan fof. Ɗo woɓɓe inni o ba'da hiinin, ko tuma ɓe maayi ka qaburu, ko ɗon ɓe fuɗɗoto yiwde khabaru ko Alqur'aana wowlaynoo kon. Wonande mo jaɓaali o lettoyte, ko ɗon ɓe fuɗɗoto yiide. Woɓɓe inni o ba'da hiinin ɗo, ko Badri ɓe fuɗɗi yiide. Ka ɓe yino kaafaaji julɓe ɓen no ƴooga ɓe. Ko selli kon ɗum ɗon fof no nder ton, ba'da hiinin. On anndoyay ɗum yeeso. Yeeso ittay kumpa, on anndira yeeso. Ɓe fuɗno anndude ka Badri. Ko ɗon ɓe fuɗɗi anndude, hee, jaka ndu muraado, nana ɓe sikkiri ni dey. Yahi non, mayɓe lutti e keeferaagal ngal, ɓe yi'i ɗum ko ɓe hewtoyi ka gaburuuji maɓɓe. Ñande darngal ɓe wurata yi'oyde kadi. Ɗum ɗo fof hara no nder ton. En torki Allah, enen yo Allah hollu en ko moƴƴi kon. Yo Allah waɗu en hara ko en nanan ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, jaɓani mo kadi ɗoftii mo. Gollitirɓe o Alqur'aana e sunna Nelaaɗo on, tabiti e hoore ɗum ɗon, heɓi timmoode moƴƴere. Yo Allah naadu en aljanna ɗo towde. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Kaas on, ɓe addino kaas ko fiida. O, kaas on wona tan. Kaɓe soodu kaas, ɓe adda ɓe. Naam, makel mum. O, woɓɓe landi wono o laali jabe ko sonna ɓe watta ka newe mum juuɗe ga desina waɗa fleur ji fotina labina. O si tawi no sella ka ɓe waɗano ɗum moodi maɓɓe ka suuɗi to wano ka buse ma ka reedu ma ka nokkeeli goo toon. Ah, mi yi'aali ɗum ɗon, mi yi'aali ka yamira, mi yi'aali ka haɗa. Kono si tawi wara on tigi ko fewndo jombugol, no sella ka on tigi waɗa jabe gorko o. Sabu Abdourahmane ibn Awf fewndo ko o jombata, o wanno ɗum lan maaki mahya. Mahya. Ko honɗum ni? O ni tasawwaj, ɗum jombi. Ko mi jomba. O wi ko jiwo ka ko seedaɗo. O wi ko seedaɗo. O wi halla bikran tudaibuha wa tudaibuka. Ko hayno hara ko jiwu jombuɗa, fijida e makko, o fijire, fijirama. O wanno laali hinna ka juuɗe makko. Amma ko wona ɗum ko, mi aali ɓuri moƴƴude ko yo ɓe waɗir goɗɗum goo, ko ɓe labidina toon hara na laali, wona jabe, na windugol ɓanndu ndu. Sala windugol ɓanndu muɗum, karama ko ɓen no wi ɗum ɗon dagatako, karama ko ɓe goo. O goɗɗo mo Allah yanyi feere muɗum, o kono o mara feere sodango sonna makko ɓen fof mo be otowal. Mari noon taaga sodangol, sodugol otowal gootal. O sino sella ka o soda otowal gootal, o kafa ɓe. Ɓe mo tanƴini kadi haray ɓe haɓata. No sella, kono ko ɓuri moƴƴude, wota o wi'u ko onon jeyngal. Yo wi hino, miɗo soodi ɗo otowal. Ngal ɗo ko yangano on. Wonande kala fof faalaɗo yaade, aray mo waawi gollitirde ngal ɗo. O heddina jeyangal e makko. So o watti jeyangal e maɓɓe tun, ko seeɗa ni o sikka ɓe haɓata, kono ko haa seeɗa. Goɗɗo ena jooni, an a ƴettuno ngal yaada o haa nokku kaari. Min ko nokku mi, on, an to woni gollitirde ngal, min mi gollitirani ngal. Mo ɓe haɓɓito jooni, hay si tawi o ala haaju, kono si tawi o yahi sabu haaju muɗum, kankadi fii yo won o gollitiri ngal, yimɓe annda kankadi hara imo jeyi ngal, ko ɓe kankadi o ɗaɓɓa ka o yaha. Ɓe ɗaɓɓa ka o hayloyo. Wela fii, tentini ngal musidal, wowlay ngal, ka haala kam mi wowlata ɗo. Sonna ɓen a naaday ɓe aljanna tun, ɓe huɓɓa yiite, ɓe naada nder ton. Sonnaajo no noddinmi wo, moodi maɓɓe no jogii étage mo trois dal. Ono jogii mo en ka. Mo waɗi mo be appartement. O inni o, jooni noon, ley ga, miɗo faala e ɓe jooni nan ɗon fayɓe am ɓen ɓe yaha ɓe ɗumanno ɗon, puisque ɗaayi ɓe jooni ko chambre ji tati woni toon. Ɗa, haala ɗuuɗu ka o yehi haa jooni noon moodi bon o lanni seytindo o faalama accitude mo. Haray jooni mi faala en noddanan ɓe, awa jeeja noon ɓen jooni, haray min ɗon jooni mi mannike, mi inni min mi waɗa ɗum. Mi nodda moodi ma, mi annda moodi ma, mi gon. So o donkini la, mi wiya on ɗum. An a, ndeyaji ɗo, ko o foti o, ko yaltingol ma fes, o yaha o ɗaɓɓano e honno wiyete annexe hum, haray salon ala. Onon on hulata Allah, on moodi moɗon waɗno ɗum ɗo fof, ta kadi ko ya sonju moodi, sonju moodi mon hoore ɗum ɗo. Ko inni pelleti, wallahi ɗum ɗo ɗo ɓe wakkili, kono men wela famondirde. Kanko de, men wela famondirde. Kono, Allahu musta'an. Woɓɓe landi ko honɗum woni ñaawore janngol Alqur'ana haa ka dartoɗon ina sadaqallahu al-azim. Duumagol e wiigol ɗum ɗo, karama ko ɓe woni Cheikh Ibn Baz en, Cheikh Uthaymin en, ɓeyni ɗum ɗo tabita e Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ɓayni Nelaɗo wii o e janngam mo, ɓay o, ka o darini ko inni hasbuk. Accirni. No ari, taɓan konngol ngol no selli. Qul sadaqa Allah, fattabi millata Ibrahim hanifa. Qul sadaqa Allah, wa man asdaqu min Allahi qila. Maana on no selli few. Sadaqa Allahu al-azim. Kono noon wi'ugol kala ka gayni jannde ko bee wi'a ɗum ɗo, ɗum ɗon tabita e yimɓe attinooɓe moƴƴuɓe ɓen. So on tigi wi'i ɗum wonde, o accii ɗon wonde, ɗo gasaara e ella alaa. Konngol ngol no moƴƴi, kono duumagol ngol wona ko ngol ɗum tun hombirte jannde, no ngaranti waɗi bida. Bida idafiya. Naam. Naam. Woɓɓe lanndi wo hunjiɗo Alqur'aana mo tafsiraali e tafsirɗo Alqur'aana mo hunjaaki, ko hombo ɓuri moƴƴude? Wallahi mi anndaa. Kono no foti ko ɓuri moƴƴude ko hawtude ɗi no, hara no hunji, no tafsiri. Kono si ardii ɗon, la'alla fii nafoore nden, fii faamugol ngol tigi heɓa guu Alqur'aana on ko anndugol tafsir on. Hunjagol ngol no jogii nafoore haa no jogii baraaji. Kono so on tigi hunji ko tafsiraali fus fayda, Alqur'aana watta batte e makko. O waawi so ƴetti biini, e njuurni waɗi ka biini, o uddi, o rondike. Ko haani yo on tigi janngu tafsir on, o annda ko honɗum Alqur'aana on e yamirde, ko honɗum Alqur'aana on e haɗude, ko honɗum Alqur'aana on e rentinde, ko honɗum Alqur'aana on e rerɗinde. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. On tigi e to noon, hay so hunjaaki nde fof, kono wooda ko o hunji, o naɓida e tafsir on. Naam. O mo muyni pati muuɗum, sino sella ka o jomba ɓiɗɗo kaaw makko. O, hoy. Hannde kadi ɓiɗɗo kaaw makko on, kaaw makko jooni konti, ɓe woni neene gootoɓe. Ɓiɗɗo kaaw makko jooni woni konti ko ɓiɗɗo neene gooto makko ka muyna. Wano woniri noon, koto makko mo tawata kanko e on ɗon ko suddiiɗo gooto jibini ɓe. Ɓiɗɗo on ɗon debbo o gasa mo jombude ka. Yahrumu birrada'ati ma yahrumu bin nasab. Asal maaki no enɗan ɗan harminirta noon, ko wano noon muynan ɗan kadi harminirta. Haray dagaaki few. Naam. Woɓɓe lanndi ko honɗum ñaawoore yahugol janngina patron ɓe ɓen ka cuuɗi maɓɓe, kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden, hara karamokoojo on déplace to yaha. Wonde haray yawre no woodi e muɗum, tentini paykoy koy, wonde paykoy hara no yawiti, karamoko on, "Ustaas en ari ɗo, ah, ustaas en, ko honɗum waɗanto non? Ustaas en, taw hibuɗon ndiyam, ustaas en, itte pare ɗen ɗo. Ustaas en, naade ka jooɗi ɗo, ustaas en." Haray ko honɗum wiide ɗum? Tawa no, ko dagagol no dagi. No haani neɗɗo on ka o jannga. No annda kadi fow waawataa hettaade. No woodi woɓɓe goo ɓe tawata ɓe waawataa immaade ka cuuɗi maɓɓe, ɓe yaha ka duɗe ɓe janngoya. Sabu alhaaliiji buy hara no nder ton. Si tawii ɓe heɓii karamokoojo newnuɗo yahugol janngoya, ya jannoya ka maɓɓe, no dagi. Imam Malik noon kanko o maakuno, "Al ilmu yu'ta ilayhi, wala ya'ti ila ahadin." Fewndo ko Abu Ja'far Mansour, lanɗo on, o wiino Imam Malik yo yahu o janngina fayɓe makko ɓen ka suudu, kanko on lanɗo on, kanko on khalifa on. Imam Malik wi, "Ganndal ngal ko ngal arane. Wonaa kan ngal yahanta goɗɗo de. Sa wakkili ɓiɓɓe ma ɓen ara tawta ɓiɓɓe julɓe ɗo ɓe jannga ɗo, ka duɗal an, bisimilla. Sa wakkilaaki yo ɓe on to." Taban kon ɗo kono ko yowiti ko e taalibaajo on. So tawi taalibaajo on ndaari o tawi himo hetto, tawi yawre ɗuuɗa e muɗum kadi, haɗa teddungal no woodi, ko yahata kon o janngina waɗay batte e ɓeynguure nde, wonaa kadi yahugol wedduda e sonnaaɓe ɓen tun. Ɗum hara ella alaa. Kono karamokoojo dagaaki ka o yaha o jannginoygol sonnaajo, maa sonnaaɓe ɗiɗo tun, kamɓe tun ka suudu ton, maa kanko tun e sonnaajo on ka suudu ton, gorko no Madina, no mo yaade janngina ɓeyngu an ɗon, oye, no dagataako. On halwa ɗon no addude tanaaji moolanaaɗi Allah. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo taw hara ka waɗa ka janngetee ɗon, ko yo fof ar fotta ɗon. Alɗuɗo e waasuɗo, lanɗo e laamaaɗo, tedduɗo e mo tedda, fof ara ɗon ƴooga ɗon yaha. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono noon ka dagagol, no dagii ka karamokoojo ngo yaha o tawoya jannginteeɓe ngo janngina. Naam. Woɓɓe lanndi waktu suɓaaɗo on ka julde alansara ka leereeji. A ɗo leereeji ɗin welaa anndude ko waɗi. Nelaaɗo fewndo ko happata waktuuji ɗin, wonaa leereeji o wanno en. Ko si tawii ɗowdi neɗɗo on, maa ɗowdi huunde nden foti e muuɗum, foti e muuɗum, haray alansara on waktu mum on hewti. Si yahi haa ɗowdi ndin duubli on tigi, woni laawi ɗiɗi, haray waktu suɓaaɗo on ko ɗon hatti. Hein? Jooni noon ɗum ɗo ka leereeji, no ɓe eɓɓiri noon, no ɓe eɓɓiri noon ka kalandiriyeeji ɗo, waktuuji ɗin, no waawi joopeede ɗon, no ɓatti. Hay si tawii haray no dirti, haray ko seeɗa. Ɗum ko ganndal moolanaangal waɗaa ɗo, ko yanngi moolanaaki, jannguɓe ilmul falak janngi, janngi bus, yanngi, yanngiiji buy, ɗiɗo wattaake ni tun meere. Ɓe no dari no inna, no, en alaa julde leere. Ɓe ko ɗuma, jooni sa ittay yimɓe e goɗɗum, addu lonto. Wonaa ya liɓu, hara a mahata. Min faalaaka ɗum few. Argo tun liɓa. Wi'a ɗum ɗo ko, ɗum ɗo moƴƴa, liɓa haa gayna, acca ɗon, vide. Na ɗum de. Sa wi'ay ɗum ɗo moƴƴa, a adday ɗum ɗo. En tout cas, ko eɓɓaa kon, waktuuji ɗi no eɓɓiraa non, ɓay jooni na ɗi kalandiriiji ɗo tun, wona e joopeede. Sa faala, ndaaru wona Muslim Pro. Ɓen ɗon, ko dirasat aliya, taqniyat aliya ɓe golliri. Ma ndaara taqwim Ummil Qura. E taqwim o Jamia Islamia al Pakistaniya. E taqwimji buy no woodi. Sa ndaari no fof a taway ko ɓee ɗo waɗi kon e ko ɓen ton waɗi kon a taway no ɓattondiri. Fayda ko suwa ko minti 5 woni hakkunde mum, ma minti 3, ma ko ɗum woni minti 10. Ɓe maana jooni wiigol ka ɗuman ɗawa yalta e ndaara naange ngin nani a fewndo ha ko ni ɗumannori, welata fii. Ko bee joopoɗen jooni e ɗii kalandiriyeeji, kono no moƴƴi ka on tigi dirna yeeso seeɗa. Tentinima no ka subaka dirnugol mintaaji 5, mintaaji 10, haray ɗum no ɓuri adintinnugol. Ɓay oni accugol haa wona hii na pellet ɗo kan subaka on yoni. Ɗan maaki, "Asfiru bi subhi." Asfiru. Yani weetine, maana weetine on ko yo wonu anndo pellet fajiri nin feeri. Kono wiigol ɗum ɗo jooni ɗiɗo fof ko yo hayke, jooni ko en ndaaro. A si ɗiɗi haykama ɗo innama yen ƴetana hoore men ɗo jooni annden tawi ko ndungu, naange yalta few. Ɗum aray ko iskal goɗɗo goo. Naam. Machallah. Ɗum ɗo, so tawi ko sonnaajo windi ɗum ɗo, oɗo fowri few. O wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. "Asabakum khayran." Waɗ noon, yo waɗ alif ɗum, "khayran. Wa tala umrukum wa taqabbala jami harakatikum bi mannihi wa fadlihi. Ana imra'atun hibtu ka adati thumma tahurtu wa udtu ila al ibadati fi yawmayni aw thalath. Fasta'anafa, yo ittu alif ɗimmo, fasta'anafa damu min jadidi, ba'da an tamma, kadi wiyetake al adati. Yani, sa waɗa idafa e ya on, a itta alif e lam on. Yani, tamma adati ma al ada. Kono hiɓɓindirta kanji ɗiɗi, ko ndiyan e yiite. Ta alifu ta'rif, kañum e ya, e ya mutakallim, ɗi hiɓɓondirta. Ba'da an tamma adati, al an a'uddu hadha dama min al haydi aw al istihada. Jazakumullahu khairan. O wi kanko sonnaajo, ɓaawo du'ani ken ɗo moƴƴi, yo Allah waɗan mo ɓuri ko o du'ani en kon e moƴƴereeji ɗin. Ko sonnaajo, o yii ƴiiƴam fiilayeeru wano wowri non, o laaɓi. O yiltiti e dewe ɗen, juulugol ngol e dewe ɗen fof moodi. Nder balɗe ɗiɗi ma balɗe tati, ƴiiƴam ɗam arti kadi. Laawol ɗimmol. Ɓaawo le aada ko wono yiide kon hari timmi. Jooni, ɗan ɗon ƴiiƴam artuɗam. Ɓaawo aada makko on timmi, hari o laaɓi. O fuɗɗitike juulugol. O konte ɗan ko ƴiiƴam fiilayeeru. Ka o konte ko ƴiiƴam sonsagol. Ɗum lanndal ngal, machallah, windi no windi, no laɓa, moƴƴi no. Si tawi woni aada on timmi few, o laaɓi, o fuɗɗike lootaade. O fuɗɗike juulude. O looti ko fuɗɗike juulude. Ƴiiƴam ɗam arti. Ɗan ɗon ƴiiƴam ɗam kontataake hannde kadi ƴiiƴam fiilayeeru. No woodi woɓɓe inni ɓe yo ndaaru mbaadi ndi, si tawi couleur majjan on e lunngol ngol na arti même no woni noon law, ɓe wi yo kontu ko ƴiiƴam fiilayeeru, o ɓeyda ɗon no balɗe tati, istithaara no Maalikankoɓe wino. Kono ko selli kon, si aada makko on timmi, o lootike, ɗan arti, ɗo haray na yo kontu ɗan ƴiiƴam fiilayeeru, yo kontu ko ƴiiƴam ñaw. Kono yo yaw yiide docteur ɓen kadi ka médecine, ɓe ndaara kamɓe kadi ko honɗum woni sabu muɗum. Wa billahi tawfiq.